مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الحرب لمن علم به سواك إنه للغارث العميم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخلق كلهم ولم يلق رسول الله جاهك به إذا كريم تعالى باسم تقيم musidɓe meɗen tedduɓe eywa tedduɓe meɗen wondiɓe meɗen yaadiɓe meɗen eywa hono ceerno Sharif Sy mo ganduɗa mo ganduɗen mbowɗen kewɗen rendude oɗo wiyeteno jamma ko noon kadi ceerno Abdoullahi Siren Diathie mo ganduɗa ɓeeɗo eywa no famɗi ko jooɗiɗen e oɗo wiyeteno jamma to en jooɗodaki e maɓɓe ɗo e jamma he ko noon kadi bismortoɗen e bismagol kertigol musidɗo meɗen e mo jewnoɗen kadi no feewi ceerno Mouhamadou Ba Podor mo ganduɗa e ɓooyi waddude e muɗum ɗo jammaji kono ɗiɗo duuɓi to wi mana won tiftinoɓe mbo ɗo wiyeteno jaadi hen nayimo ha Côte d'Ivoire ha kadi korkaji ɗiɗo fof ko toon tan o wonno hewno hen Allah hoddiri noon Allah artiri ko hikka e meɗen woni gueɗu meɗen o ari hande rendude men jamma o ari hande kadi weltinde en no wowno weltinirde men ni men mbiya ko bisimilla o ewa kono noon en bismoto kadi bismogol kertigol hono miñi meɗen ewa imam ratib Boyo ceerno Ahmad Nene Niang mo ganduɗa ewa hay suno tawi ko miñiraɗo ko kañum woni hannde ɗo kilifa to banggue wuuro ngo ɓaade atanto ko imam ratib nden noon ewa ngal ɗon teddugal e on ɗon place omo rokka ɗum ha timmi e jonde ewa kono kadi eɗen bismiɗo hannde eɗen belti kadi e tawede ɗo e jamma men o musidɓe meɗen ɓe ganduɗa ewa hen goto kam ɓoyani e tawanomo ɗo bisika hay rawani walla ko rawande e won ceerno Saïd Diop ewa kono ceerno Daoudou Sall ewa koye ganduɗa ko sosnoɓe jamma on ɗo sosatede 86 mo tawno nden on sahaa inchallah ɗo wi suuɗa saari ɗo ngol ha caggal to ɗo ɗanni o yaltiki leydi ndi ko arti ko mataw hannde Allah waddiri o tawta jamma o kadi en jettaya Allah en ɗon no feewi en calmini en bismimo hay sono tawi bismotoɗen ɓe ko kañumen woni bismotoɓe woni miñi meɗen Malick Sall e miñi meɗen Amadou Oumar Ndiaye ɓe ganduɗa ko kañumen jooɗini ɗo hannde dental ɓamtare Mboyo e inde dental ɓamtare Mboyo fof en bismimoɓe en beltima kadi e wa rendude e men e maɓɓe kamɓe daiman ko ɓe meeɗa tardude jamma o ɓe meeɗa wasa tawede jamma o kono noon ɓe gari hannde eɓe gari kadi e kadi e teddugal Mboyo fof e inde dental ɓamtare Mboyo en calmini en bismima neniraɓe meɗen yayiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe gari Allah walliɗi men kañum fof mi ana e duuɗi muɗumen e kañumen fof mi ana e loore muɗumen kono noon mbi sona gara ewa
tawtere jamma o ndenda e meɗen ko dañete e jamma o woni nene meɗen nene Siré Déme e yaadiɓe makko sohna Boudia e sohna Dieng e denndangal e yaadiɓe maɓɓe kono kadi ko noon bismortoɗen weltonorto en denndangal gorkol Aissata Habib gorkol Aissata Habib gorkolam ndeysan Aissata Habib aywa min bismimomo ndomin bismortono ɗo kaw Boucar rahmatullah alayhi aywa min ñaago Allah subhanahu wa taala yo duusugo juut aywa denndangal mo onon banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngarii ɗo ewa gila heen ko woni mboyanaaɓe e ko wonaa mboyanaaɓe e banndiraaɓe musidɓe woɗɓe heddiiɓe yaadiiɓe seeranɓe ɓe kamɓe fof mi yiyama bisimilla maɓɓe e jamma men mo ngannduɗaa enen koye ndenndi ɗum oɗo jamma mo ngannduɗaa ko jamma tedduɗo jamma mo ngannduɗaa maana aywa en ñaagui Allah subhanahu wa taala eɗen yorti taw ko en hawruɓe e jamma o nde tawno oɗo jamma hannde mo gonɗene mum aywa gaga tan wonde ko jamma leylatul qadri nden noon mana temps fof ko leylatul qadri korko fof ko leylatul qadri kalɗo ndenduɗa ɗo mbaɗɗa piɓɗa ɗon leylatul qadri o ina wawi keɓa ɗon leylatul qadri o ɗum noon mana korko fof leylatul qadri kono hannde jamma o hawri ko jamma jofde aljuma ko jammaji ɗi ngannduɗa cuwaɗi e nder yontere he jammaji ɗi ngannduɗa jabateɗi ɗuwowuji e nder yontere he ko jammaji ɗi ngannduɗa mana gueɗe kewɗe ene keeɓe e muɗumen e nder yontere he Allah hawridini en hannde koye on jamma kadi kawruɗen eɗen ñaago Allah moƴƴere nden ɗon e jortoji ɗin ɗon yo Allah timminande nden noon hade meɗen nadde e programme so Allah haaji no gowno ene wadde ni ko hono noon tan jaraten sukaɓe ɓe jiiwi seeɗa seerenɓe ɓe woda seerenɓe totaɗo konngol tabarakallah machallah hannde kam wona yewtoɓe manquire ɗe kata kan manquire ɗen ko yewtetede kono yewtoɓe ɓe heɓe gari ha inchallah eɗen jurti ene lawol so Allah haaji eywa seerenɓe tedduɓe ceerno Chérif Sy nani ceerno Abdoullahi Diathi nan ɗo ceerno Mouhamadou Ba nan ɗo ceerno Saydou Diop oya nan ɗo ɓe fof foti ƴettude konngol ewo ceerno Dawoud en kamɓe fof maana goto fof ene jogui ɗo yetene gueɗal ene jogui ɗo yetene place e nder jamma o yetene goto hen fof ko wawi barkinorɗo yimɓeɓe bisimilla muɗum e mana e jamma meɗen o ko adi noon ɗo nattene ɗum ɗon ene ñaagui duwaw cekkitinen en duwaw wonande mana mawɓe meɗen e ardiɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe ko rendannoɓe e meɗen gila e gila en mbawi en mbiyata eɗen limti sen limti ma wonɓe kalɗen woɗen goppuɗen kamɓe fof ewa alhamdulillah yaaɓe ardiɓe ɓe taw ko yimɓe jewtanno en ɗo e jamma he eɗen ñagononde Allah subahanahu wa taala kamɓe fof Allah yurmotoɓe yaafoɓe aywa yaafo maɗen e maɗen juuɗe fof eɗen ñaago Allah yo Allah ɓoynu en ɗo yetene eywa gollade ɗeɗo yetene golle e jekkude ɗeɗo yetene golle ɗe ngannduɗa eɗen e golloɓe ɓe eywa eɗen ciftina tan golle ɗe fof eywa mbaɗa koye inde fedde witede fedde ina pilal islam sukaɓe mboyanaɓe kono noon ina duusodira e maɓɓe ina wallodira e maɓɓe e golle he e denndangal ko waɗete ko e pelle dairaji ngannduɗaa ɗi fa tabarakallah machallah gila ewa ɗin ɗon ne ndari haano jaraten ɗo ewa keeɗani caggal e golle heen ene jeeya heen daira rahmatullahi aleyha sohna Habi Thiam ɗo e leegal he mana on daira woni gila fa tabarakallah ɓe darni daira maɓɓe o hitande fof koɓe dariɓe ɓe mbaɗa fodde maɓɓe mana e nder jamma ko noon kadi daira sohna Fatou Sylla ɓenne kadi kadariɓe ko noon hono noon darruɗi kono noon eɗen jogui daira meɗen mo ganduɗa o ko daira yiɗɓe Adama Ayssi ɓen ko mboyanade ɓen ɗon e darde muɗumen ko darde mantiniɗo ɓen kam darde muɗumen haaɗani toon e ɗoytene jamma leylatul qadri kono ala kala ko dillata e wuuro Mboyo ngo gila ɗo e Dakar ha toon to Fouta to e kala nokku foof ewa darde maɓɓe nani feeñi hen ɗum noon ne jiiɗi ɓeɗo foof mbaɗane duwaw e nder mana ko waɗete ko beele Allah ɓeydanaɓe nawra belɗe e yeeso
noon kadi mbaɗa fedde amen nde ngannduɗaa nde kadi ɗum naane nde ngannduɗaa waɗi ɗum ɗo hannde représenté ko ceerno Alhaji Amadou Ndiaye e Alhaji Malick Sall wiyeteende dental ɓamtaare Mboyo fedde nde nde juutaani maana kode jibina e jooni ɓooyaani kono noon nde golli golle e wuro hee ɗe ngannduɗaa ɗe ewa heftima pelle keewɗe walla zat dattima pelle keewɗe hannde alaa ko ɓe cokale men so wonaa yimɓuuɗoɓe النبي صلى الله عليه وسلم يقول لي إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث نجاه ابن صالح يدعو له إن فكر أفكر بمبه ولا كان ميراد مبه ولا كان مو ميراد مبه ثم دون جانج الفاتحة قلت صلاة الفاتحة لا بتفي والله لا يسبقه لا الفوضى بسم الله الرحمن الرحيم نلدن إنه في مبه كم يدن ناقل ما يجون يعليهم إياه الحمد لله رب العالمين. صل يا إلهي وجزي أنا أبدا أن محمدا المختار لا إله إلا الله. صل يا إلهي وجزي أنا أبدا أن محمدا المختار صل يا إلهي وجزي أنا أبدا محمد المختار لا إله إلا الله. صل يا إلهي ونسي أنا هذا أن محمد المختار الحمد لله بالإيجاد والقدام ومدينة بوجود البدر لا إله إلا الله. صل نسينا عذاب أن محمدا المختار سبحان الله ثم صلاة وتسليم على مسجد ورد على ذي الفضل لا إله إلا الله. صل يا إلهي ونسينا عذاب أن محمدا المختار سبحان الله لا إله إلا الله. صل يا إلهي ونسينا عذابه أن محمدا المختار سبحان الله ما أراد عدوا وارضادا حبوا من خليله وجرى دمع لا إله إلا الله. صل يا إلهي ونسينا عذابه أن إنه إذا أراد
yimɓe ɓe ngannduɗaa ko mawɓe laaɓɓe laaɓtuɓe laɓaaɓe timmuɗe ɓe so innama tan hay sa yiyaani dow mum ewa noppi ma ne keewi
na kewti nattude inde mum ɗum ɗon noon ewa saɓe ngari kamɓe fof ko kanko ɓe joppuɗo ɗum ɗon noon wadde ko waɗi ko présenté e wuuro Mboya ngo wona gueɗal tokosal hayde ko kanko woni hakkunde men e jomiraɗo subhanahu wa taala saabu ko kanko ardato men o julna en farillaji joyɗi hay goto suusa rewde caggal makko adomo habbirde walla adomo salminde nden an kam a yalti a faami hono ewo ndiɗol ngol walla hono hadara o ɗum ɗon ceerno hono ahmadou nene ñang kankone o boni ko ardi fof enen fof mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kono Allah wi o saharone joɗinomo ɗo ñaguiɗen Allah yo Allah hokken tawtorede oɗo jamma hande ɗum ɓalla ɓayri Allah subahanahu wa taala rokki en ɗum jettenmo taw beele kadi mo ɓeydan en tawtorɗen jammaji kewɗi wona tan no wuuri ala jammaji kewɗi tawtorɗen ɗum ɗo ɓooyen wadde ko matten ɗo ko ɓooyen dañde eko dañete ɗo ko so ɗum ɓenni nami yettina noon salminago ummade e khalifa men ceerno men musidɗo men ceerno mon musidɗo mon onon mboyenaɓe ceerno leylatul qadr jamma mo ganduɗa hayrun min alfi shahr on jamma e barke muɗum e ko ɗamina hen ko ceerno wiyene salmino e juuro on e onon jamma caggal ɗum omo salminaɗi keeniɗi e représentant moɗon ambassadeur moɗon todo galle Cheikh Oumar ono ceerno Mamadou Salah Ba ene wayno onon mboyenaɓe oɗon poti yettude Allah no feewi kono jetton kadi oɗo ceerno man Ba jettonmo darde nde o darani on to galle Cheikh Oumar jettonmo darde o darani on to rabiɗatu ulama l'islam ligue islamique des ulama liggey makko e gandal makko e nundal makko waɗi haw waɗa secrétaire général adjoint e ndeɗo fen teddude nundal makko e gandal makko e moƴƴere makko ɗum tagi haw suɓa o wiya an e ceerno Yaya Bolol Niang oɗon goni secrétaire uji général ndeɗo fen teddude wonno ko ligue islamique des ulama di Fouta reeɓi ha wonti ligue islamique des ulama du Sénégal reeɓi ha wonti joni ligue islamique des ulama d'Afrique rabitul ulama l'islam fi Fouta rabitul ulama l'islam du Sénégal joni ko rabitul ulama l'islam fi Afrique ndeke ɗo e duuɓi seeɗa wontata ko rabitul ulama l'islam fi alam fof kala kene winde kala kene walli fe ma rawa e juuɗe maɓɓe kanko oɗo ceerno Ba e ceerno Yaya Bolol Niang ndeke noon ene wawi onon mboyanaɓe taw oɗon gandimo ko oɗon jibinimo kono mi anda so tawi oɗon gandi valeur makko oɗon gandi mbiɗa sikki oɗon manquira andude valeur makko oɗon gandimo ɗon par ce que oɗon jibinimo oɗon jangguinimo oɗon nehimo kono aɗa jibine neɗɗo jangguina ɗum neha ɗum tawa wonka anda e gueɗe muɗum alhamdulillah rabbil alamina amin jetta Allah amin jettanamo Allah kadi amin jettana on Allah onon mboyenaɓe mi mantanimo ɗon kalade ko golle makko mi wona gawlo makko so wonno wano somi joɗima ɗo mbiɗa wawi deɓude so ko mbiɗo yomi yewtata on kono kalami ɗo ko ummi ko e nder ɓerdam kala neɗɗo rabiɗo joɗinoɗo ɗo ko kalmi ɗo ɗum haalata koko woodi kadi kalmi ɗum noon en duwontomo
en jettataamo en duwantomo holko duwantoɗenmo cellal e balɗe julɗi يا إلهي من لو زاد القليل مخلص بصدق ياتي بين بابك لخيتك وكوزا بها سبل عظيم لخيتك وكوزا بها سبل عظيم لخيتك وكوزا بها سبل عظيم فاغفري ذنب العظيم إنه شاس غريب مذنب يا إلهي من لو زاد القليل مخلص بصدق ياتي بين بابك لخيتك وكو منه إزيان ونسيان وزاو ما تزال لخيتك وكو منه إزيان ونسيان وزاو بعد ساعة منك إحسان وفضل بعد إعداد فكرني جد بلطف يا إلهي من لو زاد خليل مخلص بصدق ياتي لخيتك وكو خاليا في ذنوبي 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 مثل الرمل لا يعاف فاعف عني كل ذنب واسبي سافا فكرني جد بلطف يا إلهي من لو زاد خليل مخلص بصدق ياتي بين بابك لخيتك وكو أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت صافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي في قلبك يا أنت كافي لخيت ما قال أنت كافي في قلبك يا أنت كافي لخيت ما قال أنت كافي كل أمته أنت كافي أنت كافي الله وذكرى ربي الله أنت كافي أنت كافي أنا محمد مختار شهيد من صليا يا إله وجزي أنت كافي أنا محمد مختار شهيد أنت من كافي الحمد لله في تيسير الله أنت كافي نفع درار الله أنت كافي يا الله يا الله أنت كافي يا الله وصلي صلاة يا الانتهاء أنت كافي سلم على المصطفى يا الله يا الله أنت كافي فيك نفق يا أنت كافي فيك نفق يا أنت كافي لخين ما فرق كافي عاد لا صلوات خاصة الحكم على المحافظ يا لله يا الله أنت كافي نور مفيد أتى نور المصيب كافي سعد العباد جميع ربي يا الله أنت كافي المشافعات الأمور أنت ربي أنت حسبي أنت لخير الجملة دي أولي الليلة الكلية وأمي ترفعت سورة دخان بسيط إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمر من عند الله أي أولي جملة أودو أولي بقى تحليل الكلمات أنا بيرو بالا حكي لازم أفهم ما بيرو وعندي أولو جام جبريل كوي
koye lew koye ñalawma walla e jamma barke barke ɗon sallallahu alaihi wasallam so dañama hankata e goɗɗum dañata yiidata sabu hay salminani sa salmini ha yettima wo barakatuhu kono daroɗa ala koɗo caggal barke ko ɗon fe o ummi toon o waɗi tahlil kalimatuji ɗi ilal huruf ay o fa inna anzalnahu hankadi laaɓi ceeɗ inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr ila akhiri sura hankadi jamma o laaɓe e meɗen qur'ana koye muɗum jippi woni laylatul qadr o wiyama noon nder simore nde laylatul qadr ari heɓo laaɓi tati laylatul qadr noon kalmeɗe karfayɗe sa limile kono jeenayyi laaɓi tati no gas jiri ɗum tagi won basi minen mbiya jamma laylatul qadr ko nogas jiri sabu hay ibnu abbas wi en teski ndenam sallah sallam fiddinta wiɗo ummo soɗo juuli hannde ko laylatul qadr ñande ko nogas jiri wiyama noon aha jamma o noon ene egga e nogas jiri kono kam ko ɓuri hen laabde ko koko nana sallallah alih sallam mbi ko ko nun en ɗaɓɓumo e sappo patmiɗo kono o wawi wonde nogas jiri o wawi wonde kadi e banggue goɗɗo donc jamma o ko woni e makko e ɓural ɗum en mbawi ɗum haldude ɗo yaha arta fof ko jingere woni ɗon aha jomiraɗo subahanahu wa taala jingal ɗon leñolnela sala sallam sabu sen ƴeewi joni yimɓe addinoɓe ko guranno ko dumiɗi kewi ujunere won wurno ujunere wona ujunere fawde ujunere bo en noon leñolnela sala sallam goto men dañi temedere tan ɗum sadi jomiraɗo yiɗi jingal nden addana leyla o wiyama leyla o o fottirta ko capanɗe jeetati ndungu e duuɓi tati e lebbi nayyi wiyama noon capanɗe jeetati e lebbi tati asabla e duuɓi tati e lebbi nayyi ɗum ni taw ko neɗɗo o ko dewɗo ɗinɗon duuɓi allah kadi jaɓana paamen ɗo wona tan a tawa allah an dewal allah a wawi jaɓe wawa jaɓe ko tawa ka jaɓanaɗo de so ndeɗi ɗo fof jammo muɗum ɗum ɗo jingere kalde nane nde ko nden woni ɗon guila allah wi en kuntum hayra ummati ukhrijat linnas en gandi enen ɗum kadi jinganaɓe heddoto kay ko enen ne mbari enen e darde koyɗe walla e dardade koyen aha saabu nde ɗon jingane taw dardani koye ko en jinganama tan te jingere nde kadi en labti bon nelaɗo sallah sallam noon ene wayno oɗo jamma yummina Aïcha namdinomo oɗo jamma so allah waɗi tan ɗo tawama ɗum holko ɓuri moƴƴude waɗa kanko sallllahu alih w sallam o haali yummina Aïcha eyyi ko ñagade allah yaafuya eyyi nde tawno neɗɗo ɓi adama ko bakkaruji mum keedi ɗum e balal eyyi saabu hay aljanna sen teskima to suratu saf Allah wiyata ko yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin ay ko ma yaafira bakkat maɗa e puɗɗa nande aljanna o wiyani o nande aljanna ha kadi ta yaafira bakkat donc ko bakkaruji men enen keedi en e mala ko bakkaruji iwi tan en naati mala ɗum tagi nabi sallam en orienté ko ganduɗa en taga en maleɗo ومن عائشة بيه on jamma allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anhu e on dengi on bal taraddu wala fofo eyi ala kulli do yaata fof imsinade ene moƴƴi hen wadde kadi gueɗe goɗɗe ene moƴƴi hen fof imsinade tasbihaɓe fof ene moƴƴi hen donc jamma o ko ligguel mum cifuɗi dabɓiɗe e makko mbasa woɗɗinoyade luppuɗen e toɓɓere ceerno Mamadou Ba suɓiɗe woni e dawrul mar'a bi mana darde debbo
darde debbo kañum ne bo sikki en duunana ko heen en daɓɓiɗi ɗum noon sabu won heeɓe caggal meɗen koɓe haalde debbo gila dawa dañi darde mo koko manta tan sabu bamen adama in jasatuji waɗi fof ko yummen hawa won caggal makko ɗum en fof gandi ɗum nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɗum kanko haalde fof makko wonɗo wi ida arada llahu amran hayya lahu l asbab so allah muuyi wadde hunde waɗan ɗum sababu ene caggal kala gorko joototeɗe peɗeli debbo sohnajo ala fof ɗo jiiɗa gorko joofa taw wona debbo sohnajo won caggal makko ala en jii sallllahu alayhi wa sallam darde khadija e muɗum o wajadaka dallan fahada o wajadaka ailan fa agna suratullah ɓural ngal o dañi taw ummudi koye khadija ha yettilo ɗum mbi sikki sohlani ko en defta hen par ce que ɗum sohlani présentation ko woni andani julɓe fof gandi ɗum annabi yusuf en jii darde Zuleyha darno caggal makko eko wona ɗum donc darde debbo ɗum koko anda ala fof ko wawi yaade oto to ala ɓotoɗo yata hay renndum ɓen hannde pelle en ɗuma en dairaji en ngaf kala ko ala rewɓe yata jo ɗum koyɗen gandi ko gogolna ko donc ɗum noon dawru mara darde debbo ɗum sohlani présentation koko laabti ɗum poni jeeru yo allah hokkuɓe fandinde ko allah tottiɓe ko eɗen loroɓe eɗen ɗaɓɓa e maɓɓe kadi kamɓe e duwaw sabu ko kamɓe goni jinnaɓe worɓe hono ceerno sirfu haali nani kamɓe jibi annabaɓe kamɓe jibi nelaɓe kamɓe jibi waliyaɓe kamɓe jibi fof kamɓe so tawi woni onon rewɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam cuɓi ɗon ko aduna jiɗɗon ko matériel jiɗɗon ko ñantade jiɗɗon ko yaadude e zaman o mbiyeɗon kon rewɓe waɗɓe branché mbiyeɗon kon rewɓe ha joni yaaduɓe aduna ngare min mi serta e moɗon goote e moɗon fof mi waɗa ɗum récompensé walla mi waɗa ɗum dédommagé yaha lawol mum mi yaha lawolam saabu ngol ndewɗol ngol e ngol ndewmi ngol wona gotum so tawi noon jiɗɗon ko allah jiɗɗon ko nelaɗo ngare mbaɗonno allah wi ena nelaɗo wi ɗum woni ha joni allah ittana on gueɗal manngal to banggue ɗum joni noon sa yeehi yeesa seeɗa allah na wi wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina allah wa rasulah debbo wiya ko yo ñiiɓe suudu muɗum debbo wiya ko yo nehe sukaɓe muɗum ɗum woni ko ceerno salif si fuɗɗorino ɗo ko debbo kañum ko woni école gadiɗo e nder école aji ɗe neɗɗo natata nene ko kañum heblata ɓiyum haɗa ɓiɗɗo o yettiyade ha joni hoto école to heblo ngo sogo moƴƴi to école to moƴƴi heblo ngo sogo bongo école o boni ɗum woni ko kanko ceernajo yo allah yomo moƴƴere ko ɗum o fuɗɗiri ɗum noon ko ɗum waɗi debbo wiyede yo ñiiɓe galle muɗum o neha sukaɓe makko ɓe o heblaɓe keblogol moƴƴol o reena ha joni galle makko o toppito galle makko no hani toppitirade ɗum ni kadi somo yalta ha o felliti omo yalta haaju ina yaltinamo woto yaltirne rewɓe ɓe ganduɗa ko majjiyankoɓe jaltiranno ni kala ko welimi ko ɗum ɓornotomi kala no welimi ko noon jaranmi wona noon islam janggiri ina joguina neɗɗo debbo jangguinira ko ɗum ɗo poɗɗa ɓornade ko ni poɗɗa yarude ko ni poɗɗa yaltirde e ko ni poɗɗa natirde bangge goɗɗo o ko debbo o no duwa wurdude e joom galle muɗum debbo
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam no wi en almar'atu la tuaddi haqqa rabbiha hatta tuaddiya haqqa zawjiha aw kama qala sallllahu alayhi wa sallam ala kulli hal debbo wawa wadde feere ha waɗa itta haqqe Allah e dow muɗum ɗon ɗo ittani haqqe joom galle makko e dow makko kono debbo fotani a sifarade min nde welimi ko nden jaltanmi min nde welimi ko nden nattanmi ko welimi ko ɗum kalanmi ko welimi ko ɗum mbaɗanmi yo debbo andu wona noon islam jangguiniri ɗum heddo noon ko suɓga makko kanko ko noon o yaari ɗum noon duttoto ɗen tan koye wiide de Allah kañum ina feri laawol ngol ganduɗa ko ni debbo foti waade heɓa martaba muɗum mo foti hebde to banggue Allah so tawi o rewani ngol laawol kala ɗo wawi ɗaɓɓude teddungal o jogorani ngal hebde ila an taquma sa'a habibi rabbi silwafa المنتمي للشرفاء فياله من طائر دعني ومدح المصطفى حبيب رب زلفا المنتمي للشرفاء فياله من طائر بداني مولد سيدنا محمد آدم هو الإمام المقتدى قائدنا إلى الهدى مغيثنا من الرضا في ذا الجمال الجائر وصليا وسلما يا ربنا وكرما وبجلا وعزما على النبي الطاهر مدني مؤمن يا رسول الله عليه وسلم العالم هو الإمام المقتدى قائدنا إلى الهدى وغيثنا من الرضا في ذا الجمال الجائر الآدم الوحل هذا الأفضل قد فاز كل المرسلين والأنبياء من الأول وأول وآخر سوياء والكماء والنبي باء الجماء سوياء للجماء والنبي باء الجماء سوياء والكماء والنبي باء الجماء سوياء للجماء والنبي باء الجماء
يبغون ألحاح ولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. heewɓe ndeysaan tawtorno ɗum ɗo hannde duttiɓe jomɓe eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yaafomaaji joli fof eɗen jetta Allah kadi eɗen jetta jiginaɓe men ɓeeɗo ummotoɗe bangeji kewɗi ɗe ngarana tawtere affaire o tene nganndi ñalawma o ko ñalawma paɗɗa ko ñalawma ngannduɗa oɗo ɗum mbawi wonde fof ne cohla kono mbi kañumen gure ɗe ɗo mbawi worde fof e wurum men mboya ɓuranɗe men oɗon jettaɗon mane oɗon ñagane Allah kadi juutde balɗe e malede en jetti Allah noon en jetti yayiraɓe men ɓeɗo e sohnaɓe ɓe e ko faati hen gorgol men Unkala Samba Diakka o wi o yetti Allah o yetti Mboyo fof o yetti kadi sernaɓe ɓe e almuɓe ɓe rewɓe e worɓe suka e mawɗo o wi ɓe mbawa yoɓede o wi soɓe jii eɓe dari eɓe mbawi wadde hande keɓe mbaɗata ko rewɓe worɓe ɓe yaadude e maɓɓe eɓe jetta worɓe ɓe no feewi kono onon rewɓe ɓe kono yetteteɓe o wi noon o yetti kadi jiganaɓe wonɓe ɓe ɗo hono yayi men Nene Siré Deme e gorgol Aissata Habi Ly o wi noon sohnaɓe ɓeeɗo sukaɓe hande ƴettiɓe ɓe fedde yiɗɓe Adama Aissy o wi dette ngalama e ɓeeɗo sukaɓe tedduɓe ina teddini ala fof ko mbaɗani e wuro ngo ala darde nde daraki subaka e kikiɗe ina mbawno ƴettude halis o nanne fijirde nodde Baaba Maal walla Youssou Ndour kono nanni ɗum ke Alquran talkine moƴƴi e demte eɓe mbaɗa hen o wi noon nene men kadi calminaali ɗi caggal galle annabi yawti fawaten hen ko ceerno Mouhamadou Ba ceerno Sérif haali naani e nder yewtere makko wetti hen namdal beele ceerno Salif Ba oɗon gandi kono jiiɗen musidɗo men ceerno Diop ceerno Seydou Laare nde waɗi taaliq e haala ka o andini en tigi rigui eɓe gandi on gonɗo ceerno Salif Ba hay sinno noon neɗɗo andottako kono kadi ene daña ko wawi andide mo noon neɗɗo ko wiite ko windere majjande neɗɗo ko windere majjande won noon luggiɗiɗi neɗɗo hay goto wawa yaade toon so wona fakka neɗɗo o kono noon neɗɗo kadi wonko andoto e muɗum ha wawa haalede fawade e konngudi muɗum e golle muɗum ceerno Salif Ba min de ko ngandumom e joni woni duuɓi sappo kawdi mbiɗa andemo ko qualité ji kewɗi sunno ko yewtere nden wonno tan mi jumpa hen kono amin gandemo ko gandal amin gandemo ko neware
amin bandemo ko yaajde amin gandemo ko jimnande moƴƴere amin gandemo ko jikku moƴƴo ɗum gandi gay seeɗatna ceerno Mamadou Ba maayo noon maayo sa dari me fango muɗum no yonma balongol heno yonma kono aɗa yiya maayo daiman no fotidiri a yiyata maayo muɗɗo woɗi tulde walla woɗi joolol ala koko fotidiri ne jiiɗa maayo no woɗi tulde fof wonko joli kono ndiyam ala tulde ala joolol amin gandi ɓe ceerno Mamadou Ba maayo kadi so heewi deeƴe no ɗiɗeje kono noon yonima e maayo tawda a wona suumare a wona jaltaɓe yonima e maayo e darade fango mum so ɗum ala sa wi aɗa naata hen tan sana ko joni joni goɗɗum tawma hen jam maayo woni koye fango mum ɗum noon ko on woni ceerno Mamadou Ba ceerno Mamadou Ba min gandemo ko wuurde ko suufiyankoɓe kalata ko gongoro e gongo neɗɗo ɓiyeɗo neɗɗo o won noon islam e hoore mum haɗa yettiyade toon ari dusde ko neɗɗo ha o yetto e niveau neɗɗawa l'islam darde muɗum ko neɗɗo yo yetto e niveau neɗɗawa neɗɗo gonɗo neɗɗo o noon o wonata nafoore windere nde o wayata kono herlude so ɓuuɓol yonti ala galoy e miskin ala lamɗo e miskin fof ɓuuɓete so ndungu yonti ko fof toɓete asman jimata koye fof e leydi ne jaɓi sakkaɓe fof fawi e dow muɗum te leydi kala ko ƴetta ko feewi e ko fewani ena werle e dow leydi kono leydi meeɗa yaltinde ko totti en sowona ko mumen imma ndemen imma kañƴe imma pétrole o imma gaz o imma nanto kono leydi yaltinani totti en sowona ko liŋ kono kala ko ƴetta ko hani e ko hanani koye dow leydi watte te leydi ne hedde deeƴere nde ɗenɗo ɗum woni ceerno Mamadou Ba wama shahidna noon illa bima alimna so ɗum ɓenni jaafoɗon kam ceerno Sérif min calminima ko moƴƴi min juurimama no feewi ka jinnaɗo kono haɗani ɗon gonɗa ceerno amen kono haɗani ɗon jagguɗa e amen minen fof mbaɗɗa min tette wallahi so ɓesngu fuutankoɓe fellitino ƴewdema e yewdema teddungal wona nde jonne jooɗata seydi si amin ganduma guila e gurdam ceerno amin jii darde ma guila e gurdam ceerno Mountaga Tall amin gandi tonno ma e ceerno Madane ɗo gonɗen hannde ɗo soko taari ceerno ko pop kaɗami koye dental so wayino no mbaɗa ni ma dawal mangal kadi diwe hen kono noon a meeɗa woytu min jiyani e ceerno hakkude mum e ma so wona aɗa juri rol almudagal ha timmi jangguinɗa min kadi almude koni foti waade taw noon so tawi woni jukku o timmi selli ɓeydare ma ne wawi feeñde e nokkuji fof seydi si min ñaagoto Allah koye Allah junno gurdam ɗam taw no wadde hen kadi cellal mi salmini fof e noon ceerno Abdoulaye Ba Tijani a wattake présenté kono aɗa salmine retour aji ɗemin namtata ɗi e taaɓe ɗemin jeeha aɗa taaɓoɗo so tawi a dañi hono ma en ko woɗɗidirno ko ma ɓatodir sabu ala galle diine mami nanani a waɗani taw a waɗani mo yewtere galleji diine fof a waɗi majji yewtere mi anda sa windi ɗum walla winda ɗum kono a waɗi ɗum jewto
hen goto pop ko ganduɗa e teddungal muɗum ko a ubbunani ɗum kalɗa ɗum te kaldiɗa ɗum kadi wondude ko kalata ko taw aɗa gomɗi hen te taw aɗa wuuri ɗum ɗum kadi woni Cheikh Oumar Mawlana Cheikh Oumar jangguini en premier pas almude e dow lawol ngol ko sidqul mahabba gomɗude e ko gonɗa e dow ngo e gilli hakkude ma e ceerno ma Cheikh Ibrahim kadi jangguini en ɗum ɓe ɗalli ma tuhibbu tanalul ibdad ko fadde ko jiɗɗa ko e ceerno ma ko kañum woni kardiɗama fodde no jiɗirɗa ceerno ay Cheikh Oumar jangguini en e nder limahu gueɗe tati mamare mon noon mamare mawdu o no yejjitani so tawi saaha weltare watma gaɗa beña donka andude potta joldude mi wayri on duuɓi jeeɗiɗi hande mi arande walla jeego mi arande ɗum ɗo fof addi ɗum ko sababu kadi sababu o bonani no moƴƴi ko bandiraɓe men wonɓe andine Côte d'Ivoire kala hitande ƴette e nawɓe neɗɗen tafsir Qur'ana ɗum woni sababu mbayridal meɗen hikka ñaaguimi yiɗi borde e Allah eyyi ɗum noon mi ara mi waɗɗo jokkere en ɗam kono mbaɗi welti hani anda ɗo joɗirmi e joɗirtumi e yewtere nde goɗɗo mi anda ko mboyenaji walla ko jamanaji naati l'islam taw duuɓi ɗi keewi fodde gawnumo mo dañno on ne ko ɗum dañno o naati l'islam taw duuɓi ɗi keewi gasi o ɓe mbimo ande tawɗa naati l'islam joni noon jaafoɗon konngol ɓe mbimo a rumminomo funnange walla a duhinoma walla ko jalgallo ma to o wi ala min kay min duhade woni duhade de ɓe mbi toon de taƴete o wi ala ɗum kam so a waɗi ɗum ɓe mbiya waɗ ɗum ma duwoɗa o wi tan ɓe mbima ha tan o wi feere wonde ala sonamani duho ɓe mbiya ko ɗum no mbiyati dini o ɓe mbimo awa sa yanti diine ma noon ko tande ma taƴita sabu murtat gonta ɓuri wono koye diine oɗo koye haamni koye